Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe kalen dina men e pular. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. En calmini, en jurima, en ñaguima duwaw, en neldi duwaw caggal yettude Allah e julde e rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yettude jinnaɓe. En calmini bandiraɓe fof. Eɗen gara hande e fedde tataɓere nde kalnoɗen nde pelle ɗiɗi ɗe en kalino, jaɓirowo jungo mum ñaamo ñalawma darga e jaɓirowo jungo mum nano ñalawma darga. Hande kalaten ko jaɓirowo caggal keesi muɗum. Ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi e deftere mum teddunde: wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusalla sa'ira walla wa yasla sa'ira. On mo ganduɗa o tottama golle makko ñalawma darga, o jaɓiri caggal keesi makko. Anduɓe mbi ko jungo ngo tufete e becce he, ngo yaltira keeci to, o jaggira toon talkuru ndu, tawi kadi ko jungo nano. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi on ɗon de kanko hasbore makko woni bonde, hasbore makko noddi halkare. Yo Allah dandu en hen. Sababu nde Allah wi wa yasla sa'ira, ko nanneteɗo jayngol. Holko saabi noon omo nannoyi jayngol? O laatinoma e nder leñol makko, e nder hoddiɓe makko, e nder julɓe, kanko o wondirno e maɓɓe tan ko hollude ɓe doole makko e mbawka e wasade ɓe. Min ɓuri on ɗum, min ɓuri on ɗum, kono o jaɓatano wallude hay goto. Innahu kana fi ahlihi masruran innahu dhanna allan yahur bala inna rabbahu kana bihi basiran. Te o andano kala ko waɗanno jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina yiyamo, ina tongi, ina joƴƴini. Te jomiraɗo subhanahu wa ta'ala koko ñawatamo, kono kanko o wonirno e aduna tan ko wasade julɓe, wasade koreji makko, ko Allah ɓurnirimo ko kanko o waɗirantano hen hay goto Allah. Kala mo dañani o wiyata ko jasre haɗi ɗum, kala ɓadiɗomo o wiyata ko mataw koko jogui ko ɗum addani ɗum ɓadademo. Kanko o wondirno e koreji makko tan ko wasade. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi oɗo ne ko ɗo woni jande muɗum. Yo Allah dandu en. Ɗum waɗi imam Shafi'iyu haali konguɗi joyi, geɗe joyi. O wi biyeteɗo ko ƴoƴɗo ko ɗeɗo geɗe joyi foti wadde ko adi nde o waɗeteɗe. O wi go'o, so tawi ka ƴoƴɗo, eto gona juulowo e dental gila dental juulani. Julde e dental gila dental juulani. Ya lernu ɗaɓri ma gila a suwa hoɗoyde toon, woni waɗande ɗum moƴƴere. Ya eto beele joom maɗa ina welto e ma hade ma hawroyde e muɗum, woni wadde ko yeɓiri rentade ko haɗi. Ya seer aduna gila aduna serani ma, sabu aduna sa seeri ɗum serete, sa serani ɗum serete. Ya eto ha jinnaɓe ma belto e ma ko adi nde certata e maɓɓe, foti ko an yeehi woppuɓe walla ko kamɓe jeehi goppuma. O wi ɗeɗo geɗe joyi kala ƴoƴɗo yo tukno e ɗeɗo geɗe joyi, ko ɗe dandoje neɗɗo o so tuknima e majje aduna e lahara. Joni noon ina heddi nayaɓo maɓɓe tati ɗe kalɗen ɗe. En gandi ɗiɗi ɗe en ñaguima woto Allah waɗ en e maɓɓe, yo waɗ en e goto o. Ina heddi ɗimmo o keɓirɗo juuɗe mum jungo ñaamo ha gasi. Holko jomiraɗo kadi wi e makko no natiroyta aljanna. Ma en garoy hen so geno newni e aljuma paaɗo. Ɗum woni sahihi suratul fajri to gasnirde to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina haala toon ya ayyatuhan nafs mutma'innatu irji'i. Inchallahu ta'ala ma en gar gadduyen kadi nayaɓo maɓɓe o, paamen ɗum kadi guetoɗen kadi gollude moƴƴere nde, beela Allah ina hokka en moƴƴere nde, nde wonno ko dañeteɗo e ko wasete fof ko moƴƴere nde tan sohla. Sabu moƴƴere heɓetende ɗo nde ko nden woni dandoroyo neɗɗo nde to fayto. Nde wonno jomiraɗo subhanahu wa ta'ala
gila o nelli nelaɓe hankadam ala ko heddani en. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musidɗo mon Alaji An, gorko mo Birkilane. No mbiɗen ni tan, kala jiɗɗo yebde jewte meɗen, so tawi naati YouTube windi Birkilane TV, inchallahu taala ma taw ton jewte meɗen, waɗa abonné. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yen ñallu e dow jam, sen ñalle dow jam mbalen hen, kiren hen jam dow jam less, jam hakkunɗo, jam duumiɗo koye jam hunde fof heeƴi. Kala ɗo jam ala huwoni ɗon, ko neɗɗo dañi fof so dañani jam ma woppu ɗum ƴeewoye jam. Wadde en ñaguima joom jam o waɗowo ko wela waɗa ko nde wela, waɗa ɗo wela, yo waɗan en jam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.